Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiramon en garti hannde oɗo ñalawma dimanche hawri ko nogas e joyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi addana ɗon habaruji moon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko guiɗirɗon ko toon to États-Unis ɗum noon tuggi aset hanki caggal nde kamɓe yimɓe wonɓe toon to Caroline du Sud nde ɓe voti ko pour ko fate élection ngaji mabɓe primaire hakkude kanko Nikki Haley e kanko kadi ancien président Donald Trump ene wayno sibabude Nikki Haley hebde ɗum oɗo saha joni ko mbiyata 40% wonde yimɓe républicain ji wodde wotande ɗum ɗum ɗon ene wayno holliɓe kamɓe républicain hannde oɗo saha et surtout parti républicain kullol wonande wonde ha hannde ne woodi yimɓe ɓe ganduɗa ene jiiɗi hono Donald Trump wasa wotanede ɗum noon ene wayno ko tungnaɗe kadi haalluji ɗi ganduɗa ene taw ari ko toon to CNN hono kanko gouverneur mo hono kanko gouverneur mo New Hampshire biyeteɗo Christine no haali hannde o wi wonde ko ene wayno ko hande won américain ji surtout won républicain ji yiɗɓe wonde ko mbiyata alternative ɗum noon ko ƴewde hono so tawi kanko Donald Trump o wawa wotanede surtout ene holko gonowo ɗon e ɗum noon e wi wonde ko ene wayno ko état ji tati tan walla nayyi puɗɗi wadde woteji men oɗo saha joni donc ne heddi ken wona nogas go état ɗum noon ko ñande ko mbiyata super tuesday garoɗo ene wayno ko mois de mars hawnaki ɗo e nden wawa gueɗe kewɗe mbayli toon o sinno tan wodi no wonde ko kanko Nikki Haley o ala kalis oɗo hannde saha walla kadi won yimɓe men nortotako pour wotandemo kono noon tawde o heeɓi kene wiye 40% yimɓe taw ko yimɓe surtout toon to Caroline Sud gotanimo kadi o dañi délégation ngaji firti wonde ko hannde kanko en wawi ɗum ara ñalawma kanko hoore makko wonta ko wiyete candidat jogorɗo wonde président ɗum noon ko halluji goni toon kono ene wayno kamɓe républicain ji ko ɓuuri hen hewtande surtout en hawamoɓe ardiɓe wonɓe toon to Sénat e wonɓe toon to sud représentant ji e surtout kadi ancien candidat ji ko ɓuuri hen hewde jiiɗi ko kanko Nikki Haley o dartina campagne makko kanko Nikki Haley noon o wi wonde ko sindo mardi cakkittumo mbiyata super tuesday o waɗi kanko hoore makko ɗaminaki o pudde campagne makko ko continue o hen kadi ene huudirimo konngol gotol konngol ngol kadi ene wayno fuɗɗima heɗede no fewi wiide wonde ko kanko ko debbo e kadi omo jogui konngol makko ɗum noon en firti tan wonde ko hawneko ma hutoro ɗeɗo gueɗe ko fate wonde kadi dartiɗo Donald Trump hono kanko Christine no o haali kadi o wi wonde ko Nikki Haley ko waɗata ko hay goto e candidat ji meɗɓe wonde candidat ji surtout par banggue républicain ji meɗɗo wadde ɗum ɗon dartade Donald Trump e surtout kadi kala candidat ji goɗɗi gonnoɗo ɗon mumtude ɗumen ha laaɓa kañum goto mo heddo ɗon e kadi ene wawi kañum hoore mum hepta ngar ɓuura Donald Trump jogade majorité pour heptoyde ko wiyete wonde nommeteɗo so yowon candidat élection ngaji mawɗi garoji hande toon to États-Unis tumnade kadi habaruji gomriɗi toon to Washington neɗɗo goto kadi koɓe mbi ko neɗɗo dadiɗo noon ko jeeyaɗo Air Force ɓe mbi ari toon to ambassade yesso ambassade Israël gonɗo toon to Washington kanko hoore makko yuppi e hoore makko liquide ɗum noon ne wawi wonde pétrole ne wawi wonde essence caggal muɗum o duppi hoore makko ɗum noon ene wayno ko ɗum waɗi ko hannde ko hedde 1 heure toon kihiɗe heure local toon to Washington nde o duppi hoore makko nde haade makko wawi huɓɓude jeeygol e wayno o haali o wonde ko gueɗe ɗe waɗata hoore makko leftude hoore makko nde ɗum noon ko seeɗa so tawi nawdama walla fondama no foti Palestine naɓe lebtere oɗo saha joni e génocide mo Israël waɗata toon o ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde o waɗi hoore mum nde huuɓi jeeygol ngol donc ene wayno ko secret service wonnoɓe ngal ɗon leegal mbawi walludemo ha puɗɗi ñifde jeeygol ngol donc nde pompier ji garata taw déjà ka jeeygol ngol ñifama oɗo saha joni o moni hôpital ɓe mbi woni koye condition ngaji kulɓiniɗi hawnaki o maaya hen kono suwata o maaya kanko baɗɗugol ɗum ɗo noon o wiyete ko Aaron Bushnell ene wayno ko kanko hoore makko en mbino mbiri ni koye armée de l'air o jeeya e kadi ene wayno ko ɗum ɗo ko pour hollude mettere makko ko fate hen oɗo saha joni no Israël no waɗata toon to Palestine ni eyyi kanko hoore makko nde jeeygol duppiti nde wullanno toujours ko wiye ko Palestine yo Palestine dat ɗum ɗon noon wona lawol gotol meeɗi wadde ene wayno kadi ɗum noon koye mois de décembre wonno ɓe mbi kadi yimɓe woɗɓe kadi mbaɗi noon koye men toon to ambassade Israël gonɗo toon to walla consulat mabɓe gonɗo toon to Atlanta ɗum noon ko to Georgia ɓen ma hen ko wawi wonde fof ene wayno ɓeɗon kadi kutorno ko drapeau palestinaɓe eyyi ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof ko notade walla hollude météo men e oɗo guerre gonaɗo toon oɗo saha joni toon to
Palestine hakkunde Israel Hamas tawa oɗo saha joni mbiya wonde kene wona 30 neɗɗo maayi hen toon to Gaza contre 1,200 Palestine no Israel naɓe maayiɓe oɗo guerre. Habruji men international guidoɗen ko toon to Brésil tugnadi kadi ko radio France international reporté CNN e BBC reporté ono kamɓe Brésil naɓe ɓe ndendino toon e nokku toon to Sao Paulo ɗum noon wiya ko ujunnaji ɗiɗi ujunnaji yimɓe ngari toon taw ko kadi ko kanko biyeteɗo Bolsonaro ene wayno ko mennoɗo gonnoɗo gardinoɗo leydi ndi ko addi haade mum yaltinede haade mum woteji ɓennuɗi haade mum ittede kanko Bolsonaro ene wayno ko kanko noddiɗi ɗum wotoji pour wiide ɓe danda ko mbiyata démocratie laawol démocratie gongol toon do Brésil ɗum noon ene wayno kadi nde wayde nde henna ɗum ɗo fof ko yidde tan wiide wonde ko sibabude enquête aji dewɗe makko oɗo saha joni pour ñande 7 janvier hitande 2023 ene wayno seppoji mbaɗino toon ha yimɓeɓe janoyi toon to nokkuji laamu ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko nde o hawa woteji bannude toon hakkude makko e Lula ene wayno ɗiɗon woteji ɗiɗon nguɗon janggo ene wayno kanko hoore makko mon continue wiide wonde ko wona kanko yamiri yimɓe janoyi toon e kadi wona kanko murtini yimɓeɓe yo mbadda violence ha kene jana e nokkuji laamu ɗum noon wayno police en enquête mo oɗo saha joni e ɗum noon sibabu ndi oɗon enquête ko kanko hoore makko wi wonde ko police walla laamu woni koye hutorade doole mum ene nanggamo walla ene waɗanmo ene ñaawamo ɗum noon ko ɗum waɗi o noddi ko wiyeteno seppoji yo ngar toon to Sao Paulo e kanko hoore makko kadi mo continue yedduta hannde surtout enquête aji mbaɗeteɗi ɗi wiide wonde ko lanji 6 lewru janvier hitande 2023 kanko hoore makko yinno ko wadde kuddata pour beela mo heddo e laamu e ɗum ɗo kadi ko hunde nde o sali oɗo saha joni ko wawi wonde fof ene wayno seppoji ɗi ala kadi ko reporta hen wonde ko waɗi caɗele hakkude seppoɓe e yimɓe kadi dadiɓe wonnoɓe toon e ɗum ɗon kadi hollama hen kadi ko kanko Bolsonaro mo jogui kadi simbis walla mo jogui hunde kadi mo ɓorni taw ko drapeau Israël winda hen ɗum ɗo fof kadi ko hullude wonde salade makko hono Lula da Silva ko wi ko wonde ko lebte ɗi Israël walla haade nde Israël waɗata toon to Gaza nde nandi koye lebte juif en mbaɗeten o nden to Allemagne wiyete ko mbiyata holocaust ɗum ne wayno kanko Bolsonaro o wi wonde ko ene wayno mo supporti Israël haade mum nde woni toon to Gaza nde habruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko yalti toon hono seppoji kewɗi mbaɗino hanki toon to wuuro Dakar ɗum noon ɗiɗon seppoji kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓuuri hewde hen jeeyaɓe parti gonɗo e laamu oɗo saha joni pour hollude weltare mumen e kanko président Macky Sall kono en même temps e ñalawma hannde ko ñalawma hannde fonno wonde woteji toon to Sénégal ɗum noon ñande 25 lewru février donc yiyama tan kamɓe dental ɓe mbiyata collectif ar sune élection ene wayno ɓe organisé on hannde oɗo ñalawma 25 lewru février bureau ji ko mbiyata bureau ji de vote ɗum noon ko vote ko mbiyata symbolique ɗum noon yiyama tan hono opposition surtout ne biyeteɗo Amin Dawo Fall kañum hoɗum ko médecin kañum hoɗum wiyama ene yaltin jogui ene moosa kadi ene jogui feɗeni woni waɗi encre boɗejo ɗum ɗo fof ko hollude wonde ko e tugnade no haaliro wi wonde komo welti ɗum ɗo kadi pour wonde ko hollude nafoore walla hollude fayidagal gongal vote toon to Sénégal wi wonde koɓe jogui pinal démocratique toon to Sénégal ene wayno koɓe gonɗini woote e kadi ene wayno ko ɗum noon dejire leydi Sénégal koye woote fawi e bureau goɗɗo kadi ene wayno ko kanko kadi Khalifa Sall yiyama kadi e nder bureau makko o wi o hannino oɗo bureau hannde ene wayno ko taw ko woteji gonguirega o gonanno toon o wi wonde ko kanko e famille makko e yimɓe makko e surtout constitution ji mabɓe ɓeɗo fof ɓe garno ko vodde toon ɗum noon en mbi wonde ko kono ene wayno président mo Sénégal haɗɗiɓe droit mabɓe e vodde malgré disposition sécuritaire mbaɗa toon de ɓe mbawini kamɓe koye mabɓe haalde wonde ko woteji 25 février ni ɗum ɗon ko woteji poɗɗi waɗede e oɗon ñalawma ɗum woni ko kamɓe mbatton vote symbolique ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo parti wonɓe lundiɓe surtout ene wayno ko wona 15 parti taw ko opposition 16 candidat eɓe cali wonde notade noddango hono kanko Macky Sall wonno pour ñande 26 lewru février kam fof eɓe danda eɓe joddo eɓe kalda ko mbiyata dialogue national kam fof kadi en wayno ɓeɗo 16 candidat kam koyeɓe mendi ɓatake fade conseil constitutionnel pour ko yo ƴeew ko yacci
ko wiyete solution ko fati crise oɗo e no gonaɗo toon to Sénégal tun nan noɓe kaaliri woni maɓɓe mbi wonde ko conseil constitutionnel wiyani yowat dialogue national ene wayno ko conseil constitutionnel yamiri ko kala ko wiyete en goomuji toppitiɗi ko fati élection ngaji yo ƴeftu ñalawmaji ɗi gotteɗi e ko way noon kono ene wayno ko yimɓe won parti ji won surtout parti laamiɗo ɗo sa joni wi wonde ko ene wayno ko ƴeftude holde date nde ƴeftete nde wotete holno wotirte ɗum ɗon ko liggey laamu ko ɗum waɗi donc noddi ko fate dialogue national toon to Sénégal janngo 26 lewru février hitande 2024 habaruji men ha ande toon to Niger e tungnadi kadi e habaruji gumriɗi toon to biyeteɗo Le Monde ene wayno ko dental CEDEAO ndendino toon to Abuja ɗum noon ko dental kañoragal caggal nde ɓe ndendino ene wayno ko kamɓe ɓeɗo leyɗele CEDEAO sanction ngaji ɓe mbanno e leydi Niger ɗum noon ko caggal nde Niger waɗi coup d'état mois de juillet ɓe mbi wonde ko ɓuuri hewde sanction ngaji ɗi guittama oɗo saha joni donc sanction ɗi ene wayno ko ɓe mbi ko frontiére uji e espace aérien nigérien foof ene wayno oɗo saha joni udditama kala kadi ko wonno jokkodiral ko fate coggu hakkude Niger e walla leyɗel CEDEAO e Niger ene wayno kadi jamirama oɗo saha joni o kadi ene wayno ko kala ko ngaalu gouvernement mo jeyno ko mbiyata état mo jeyno taw ko fawno hen junggo ene wayno oɗo saha joni ɗaccitama kono ɗum noon haali ɗum ko mbiyete Oumar Aliou Touré kañum woni président commission CEDEAO ko noon e wayno ko sanction ngaji individuel ɗum noon ko yimɓe waɗɓe kudditaɓe e yimɓe kadi jokkodiru men ɗiɗon sanction ngaji ha hande keddi ɗon ɗiɗon déclaration ngaji noon ɗiɗon sanction ngaji noon koɓe noɓe kaalirni nawrani leydi ko wayno Mali ko wayno Burkina Faso e ko wayno Guinée ɓenen koye mabɓe wonɓe taw ardiɗo men ko militaire wonnoɓe kuddita guitti toon laamuji gonni toon taw kañum koye men ha hande goni koye sanction ngaji habaruji men international cakki tortoɗen ko toon to Ukraine e tungnare radi e conférence mono kanko Vladimir Zelensky waɗi ɗum noon ko hande toon to Kiev ñande 25 lewru février hitande ujunnaji ɗi 29 ene woni kanko hoore makko haali o wi wonde ko so tawi gueɗe ɗe ɓe ɗamini ummade toon to pays ji occidentaux ɗum noon koko fati obiji ɗum noon ko obiji ko kuure mawɗe berloto henne ɓe pour haare mabɓe hakkude mabɓe Russie o so tawi ɗeɗon kuure walla ɗiɗon kaɓiri jettakiɓe ene wayno ko Russie koko jogori hawdeɓe donc ɓe mbawa wawde habtade Russie tan ɓe mbawa hawde Russie so tawi kala gueɗe ɗe ɓe ganduɗa henne ɓe mbino ɓe dokkeɗe hen e balle ɗe ko fate haare mabɓe wonde toon hakkude mabɓe Russie e ɓe mbawi hebde ɗum e tungnade kadi ministre mabɓe toppiɗo ko fate défense wi wonde ko ɓuuri hewde gueɗe ɗe ɓe ɗami ɗeɓe mbiyano yoɓe keeɓa ɗe kanko biyeteɗo Rustem Umarov o wi gueɗe kewɗe mbiyano wonde ko eɓe balle ɗum noon ene wayno koɓe keeɓi hen tan ko feccere ɗum noon ko gila ɗiɗo duuɓi ɗe ɓe kaɓete ɗum ɗo foof ene wayno ko leyɗele Europe généroji mabɓe ene wayno ko balle ɗe mbinoɓe ɗe foof ene wayno ɓe keeɓi hen tan ko feccere o ko ɓuuri hewde balle ɗe kadi garata toujours ko ene tarda ɗum waɗi ko waɗa caɗele mawɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Zelensky o yehino diwan Kharkiv kadi o yi toon caɗele gon toon ɗe o haali o wi wonde ko doole Russie jogui toon nde ene wayno ɓuuri doole mabɓe kamɓe Ukraine ɓe jogui nde ko fati wawde fellude kono ene wayno ko so tawi ɓe keeɓi Allah ɗeɓe mbiyanoɗe surtout yenno ɓe gaari ko yaaci hawnaki kadi maɓe mbawa wawde continde habde Russie ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono aduna o foof ene waɗi pression e kanko Mike Johnson gardiɗo suudu représentant ji mo États-Unis e surtout enen caggal nde kamɓe koye mabɓe calli wodde mo ganduɗa facture mo ganduɗa gummiɗo toon Sénat taw facture ene waɗi ken wona 50 billions dollars taw ko ɗum ko balle pour Ukraine par ce que kanko Mike Johnson o wi addata ɗum toon to suudu représentant ji voté ko noon hen wayni hande démocrate en républicain e surtout yen aduna o foof nene continue waɗe makko pression ɗum ɗon noon o haali ɗum ko caggal kanko hoore makko nde ko jokkodiri e Donald Trump wiide wonde oɗo facture hoto ɓe jabbo wodde ɗum o wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗon kadi ko hunde Nikki Haley kañum hoore ene critique mo kanko Mike Johnson pour wiide wonde ko o heeɗi ko haala Donald Trump o heeɗaki haala parti républicain ko wawi wonde fof ene wayno kan ɗamina yontere ara ɗo nde hono kanko Mike Johnson ma o ƴeew holko waɗata ko fate oɗo facture pour beela mo wawa wallude Ukraine donc Ukraine e aduna o fof hande ne wiya wonde ko sibabude Ukraine perdu ɗum wuuro wiyeten ko Avdiivka
ene wayno ɗum noon ko sibabunde balle amérique ponnoɗo yaade toon surtout oɗo facture salaire ɗum wotede toon to congrès mo états-unis ɗum ne jeeya hen ko wawi wonde fof ene woni pression nene makko kanko Mike Johnson ƴeewe holko jogori wadde so tawi ɓe garti oɗo semaine garowo. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko siftinɗon tan ko wonande o noon wonɓe saraji Westchester ene wayno ko salatu juulete ko 6h30 subaka takkusan juulete 4h30 gueƴe juulete ko 8h30 gueƴe juulete ko 8h ɗum noon wonande wonɓe oɗon saraji Westchester mi reften encore subaka juulete ko 6h30 takkusan ko 4h30 gueƴe ko 8h jamma ɗum noon ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma dimanche 25 lewru février hitande ujunnaje 2024 yen mbaali jaam on jarama.